assalamu alaikum mon bandiraɓe min calmini goto fo inde mum taw kadi ne wonde mbaadi yettode mum goto fo so suuɓe ɓerde mum salminte welto weyto ɗo salminirama ɗon calminali gonduɗe e needi e neware e netare e gilli e korsa min calminiri mon ɗon ɗin calminali amin mbaɗana mon yimre joɓari duɗal ɗaɓɓowo gandal yewata jangowo e jangguinowo gamata kaldanmi koye garo waktu mo tardata tawi ko jiɗɗo nde jangde mo ancata sinno ko sagam so wottima yatta e fadata ndena kuule duɗal taw hay gotal yaɓɓata jaɓɓowo kuule duɗal hay so jangi o famata heɓi hebbide kayeji bonna bikuji tawi ɗum nafata usta haala hebbinanedi hayni ko bonɗota woni ko boni ko haalde duɗal wiye deƴƴata signa sirguino ina rema ko gasata yimi on ko guiɗo moon jiɗɗo nde jangde mo ancata o yimirani yo on beltoto e wuuro nafata o yimirani yo on tesko kala jam wuuro ma laamu ko gasata yimre kawo ñam e ballal daɓe ama sambalona aleykum mon bandiraɓe mi salmini moni foof inde mum e baade yettode mum goto kala to suuɓi e ɓerde mum salminte welto weyto ɗo salminama ɗin calminaji tedduɗi gunduɗi e needi mboɗo yimana men ɗo yimre daɓe ama sambalo kala gañjo ama sambalo kural fiye becce mum lifa ɗemgal jornakinal ama sambalo lohmo lowani gacce lowɗo gandal ballude min e ngal ɗo gandal sawtol mayram so ballal ama sambalo on jakoɗo men juuta assalamu aleykum min bandiraɓe waɗan min ɗo yimre muñal ko damal teddugal muñal ɓoyni ɗangal muñal addi gandal muñal wawi kala gollal muñal riwi basal muñal addi bawal muñal jibini dañal muñal yoni gondigal muñal ɓoyni koddigal muñal yuɓɓini dewgal muñal tambi cehilagal muñal yettini cagatagal muñal timmini almudagal muñal koye jambaragal muñal koye ko neɗɗagal so neɗɗo ala muñal o wawata kala gollal safara mette ko muñal sawto o ɗum ja almudde ɓe ahmad samul aleykum mbiɗo waɗanmo yimre ceerno tidiane min de mi yetti Allah baɗɗomi julɗo o waɗi mi almude ceerno tidiani ɓeccaɗo oɗo ceerno men tidiani dawaka fele ceerno e oɗo diine hay saaha o amani bidaji e aadaji ko cuɓɗo o jillodirani da iman jaarude yeeso caggal o ruttaki jiɗɗo ceerno ko Allah yiɗi ceerno waɗimo lamɗo diineji ganjo mo suno sañjo lamɗo rokki gañgu laamaɗo tettani mama men siraji diine ɗanima beltiɗo o ɗanima saabu desnal makko yeɓaka ko jondo resdi jonaɗo timmini mankinani so ɗum wonno paɗe wiye paɗe ɓeydu darde kono gussani yo Allah yoɓɓeɗo seeraɓe men jobdi moƴƴiri amini yo barke heddo e dental ma an ceerno tidiani yo barke heddo tawa hay goto mankani yimre farmata galle ko feere joge hakkille semme doole marka puccu hakkille girje felmo yewt neede muñal yo won jikku gacce dimago on ma wudde famdu haala won heɗotoɓe hay saɗa haala ardi miiji aduna ko dow yarkana waylo yimre aboubacry assalamu aleykum min bandiraɓe goto fof salnama inde mum taw wonde mbaɗa yettode hade salminte welto weytoɗo mi calminama mbima noon ɗo ɓiɗɗo pullo umma notoɗa e kawral ɗum woni fara maɗa ayyo mi jangi nde tawno mi andi kala ngel mo jangan mawma ya Allah arab laati leydi sendu jiitunoɓe sendu ɓiɓɓe yumma sendu ɓiɓɓe baba sinno wona pul ɓiɓɓe yumma kawata assalamu aleykum alhamdulillah mbeɗa joman borjara annabiyol ɓurɗo winde nde meɗi komi suka borgalle ceernam yottaki jeenayi borjanga deftere hamijo aranin sonano annabi hay goto dañata adnani mbeɗa addana en ɗo yimre ɓiɗɗo teddini jinnaɗo debbo liggal e joom galle debbo moƴƴo ko jaam e galle moftoɗo nguuri esiraɓe suuro ɓesgu jibinan duuɓi seeɗo jeygal kono debbo bonɗo ko jeygañade sonto malle esiraɓe woyto yenna joom galle ɓiɓɓe tekke basoje ɓinguel kala yettoto bonde jikku ko hiide ko moƴƴere jikku woni kañ ko needi ma haroɗa hakkille waɗe sowni teddugal waɗe tuufede nanggu mbadi ndi tiiɗ jiɗɗo foof daro yeeɓa ko gollal ñaata bani ade ko gollal manata bani ade jiɓɓi bani hani yettede yettane Allah lillahi ɗum ko miiji jabbol pula defo miiji ha ɓenda assalamu aleykum bandiraɓe mi wonen ɗo yimɓe ceerno ceernam Jalal diine ba koye suudu mawni beltuɗa ceerno alhaji ahmad tidiani ba woni jinnaɗo ma ceerno alhaji mouhammad saydou woni mama ma e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e nayyi aduna jiiɗa e nder madina gounass wuuro ma
ɗi jontuɗa nadde jangdi ceerno mawɗo dalnuma o yamir ceerno abdourahmane bo e welo nawma to abi sammuno janguɗa e juuɗe ceerno adam ñam ceerno ma ceerno mawɗo yaminde o toppitto jangde ma saabu koye seeɗa mi jamanu garowo jeyɗa. Assalamu alaikum bandiraɓe salmini goto fof inde mum wondude mbaadi yettere muɗum sabu calminade yimmiɗe e ɓerde fayde muɗum mbiɗa yiman mon ɗo yimre komi pullo bisimillahi komi pullo nde ko woni pullo tan ko muñoto ko ngal yumma e baba tawra kono jiɗɗo ngal ko janggude janguiɗo ngal ko balluɗo kala pine gande kolluɗo o yonta hande darjude gollande rende lolluɗo saabu leñol wona haasif karnoriɗo o ko jimmuɗo kala pine gande kolluɗo hayso wona janggude coynoɗa pullo ganda noddude pullo noto taw pullo no fiye ɓooro taw fulɓe ne ñohe jaabo a gaaɓe baali kamen mamiraɓe ɓenduɓe ɓen kam wona jangguɓe kono ganda ko miccipirta eɓeɗe janggo e denɗiragal eɓeɗe yano e taniragal kono mbimi foof ko gotum kinde kam mecce ceerɗe janguen guiwene majjere ndenten wonen haɓɓere kiɗen no balal ɓakkete ñagoɗen jeeɗe moƴƴere ya barke abbere e tantaɗe jabbere yorani luggere debbani hoggere unani wonti longguere ñamnadele moƴƴere allah oral barke baba adam ɗimre agajoɓe huccirga won kala inde mum ka baɗi wonde mbaadi yettode mum juuɗo salminta haɓɓol ɗum ha welto weytoɗo mboɗo addan mon ɗo yimre alhaji abou ndiaye hande mi jangto golle ma alhaji abou ndiaye ka dariɗo e ɓamtare leñol ma a findini a fammini a jangguini leñol ma alhaji abou ndiaye mbimami hande mi jangto ɓuure ma mi gaynata kono kam keto lawdinde golle ma funere kumpital ko kumpital woni darde ma hay ɗum a findini ɗaninoɓe a siftini andunoɓe darde ma ceerno mahmoudou jalali dine ba kay e leñol ma o walli o windi defte dine en naftorima hay goomu jangde kay caggal heedani ɓe ballodiri e ma e rutuduma binnago gam yoltude ɗemgal ma hay goomu cafal kay windi leƴƴi men naftorima alhaji abou ndiaye ka dariɗo gam pular kontor towa dow a yettama e allah junnu gurdam ma guura malaɗo moƴƴa battande ma ha leñol ma towa dow taw lestani laato gonka ma amini ya barka ceerno ma e seremɓe mum ceerno ma fuɗɗol yimre maari ba e ballal gueno allah yettama duɗolam yiɓɓe alhaji barka tejimirama. Assalamu alaikum mo bandiraɓe ko adi fof ko salminde moni kala inde mum ne wonde e mbaadi yettode mum haara salmidino welto weytoɗo mi calminima so ɗum yewti mi yiiɗi hokkuɗo yimre wotere yimɓe ceerno amadou tidiane bismi rabbi mi fuɗɗorim inde jomum mi yoɓorim mbiɗa jara ceernam ko seydina tidiane ahmadou sekana ceerno tidiane seydi ba komin laabi joɗɗo joom haya dente dakane jettuma diine ma kam e golle ma balle ma kam e dokke ma futatoro ne seedi ma ala ko haalino Casamance tacci ɓennino ha to Fass yeeso ma kam e ɗehñugol no kanŋe luhluh no jalbugol ahlugu nas beltoɗe ceerno tidiane ɗoftoɗe lomto ceernam ko seydina tidiane ahmadou sekana ko ɗaribu tidiane janguɗa salatu fatiya joobiɗa duuji ma kam ɗi coyata ñaguimi ɗi neɗɗi tardata won jiɗɗo yettade rabbana yo ya e tidiane seydi ba jettoɗa ceerno juuroɗa kettoɗa waaju ɓeydoɗa fitandu maɗa e ɓernde ma o ñobbuma ha te jome ma gomu jangdina mantuma famɗa gandal e golle ma kono maɓe guetto ɓe mantuma sababu mantino yiɓɓe ma. onon invitation ngaji wonan tan ɗi gasa wona mbimo yomba feere dañen worko ha kañum jefo avant worɗo kam wurno bima bi min de kam jimmi tan ko ñammino haalisaji de bi halis tan jiɗɗi mbiɗa haydara gaddo halis tan ñamde tan yiyade mbiɗa ko heddi ko de hay téléphone aji ɗi ko ɓe gata a téléphone aji ok Aku kucing apa? Waalaikumsalam. Jam gandanta hande zaman hande ko addi ko tan cukalel ko ɗum foti wat jaaha aɗa ñamti aɗa préparé haala yo kono murno ni murno on ganda ɗum no sow ɗum yaɗa sukaɓe ɓe ganda nder ko wona murna wona jonnon kayo yon kono en mbi ko yon kon to fay sona min gari ko haalande won jangguino duɗe pulaar ene gaddaɗo en gaddero ɗe balɗe e legal joni ɓiɓɓe sukaɓe ɓe kam yimɓe kon wadde men anni sukamaɓe la faar baka kay ɓiɓɓe muɗum
naatani o en jangal demgal jangal de demgal medangal ko dum jangal mbimami sukabam naatan hen sukabam naatan hen kono kayeyon kono bibion kono safiyon sukabam naatan hen ay hande koɓe yanoɓe ɗo invitation ɗo anniversaire ko jonjoni ɓe garti jam kar sall ƴeewi min ko haalis tan de ni nan gaccirta an kam woni anniversaire woni anniversaire ni min kay mi haalani ɗum kono kayeyon e mbibion e safiyon e ndeɗo murnunde on ji sukabam ɓe no mbayi ɓe murnaki ɓe mbaɗani haydara gandum kam jangde ko nafoore tan woni hen te sukaɓam ɓe so Allah jaaɓi soɓe jangi ɗo e balle ngal taw liggiyaji e gueɗe goɗɗe fof ballale diwde avion ko gorum ballale diwde avion wona gorum de ɓeɗo jangkoɓe addante téléphone aji ete addanoɓe ɓe mbi kini nawo ko men nanam France min ko France famde de joɗaki ɗo sa yi France a janggani ko natti neɗɗo haɗama jade janggu taw minen era min yonti min ko e ñehe yonti aɗa Allah wajjani no kaalo onon dambourdu o ñahanto gon ko yaade ƴehe dambourdu ne kay gon ko yaade dambourdu ne kay ɗo ko yen kon ɗon bibio joɗɗinanami wadde mbaɗen fen jogoyantoɗon ha nani ɗo ko bukti andiamo bo co karet ko toje tan so min akhbut mi anda akhbut mi anda akhbut be mon ha ko bo mabɓe ko en famata ɗum kon ɗon ƴewɗon ɗum ɗo ɗum ala ko no fat haydara kamay tarde sam acci kon ɗo kamɓe kon ɗo mbi ɗum ɗo yon mabɓe mbiya wonde ɓe ɓuri koye jangude nafata haydara ɗo kayraji tan kunteni mbiyeɗo accu ɓe wona ɗo ganda koye mabɓe est ce que ɗon mbawi liɓorde men gallamen o o kunti koye mon ɗon oɗon mbawi mon ɗon mbawa darnini koye mon minen min sohlani ɗo haala eyi onon kadi haala kam min talani minen tawi mon ɗo kono ko onon gimmoto ɗo won minen hay gallamen oɗon minen haala goppemi minen min gon koye jangde te amin ɗamini liggey ɓuura mbiyete happillaji onon ɗon keɓa liggey mairie min yotto on keɓa min keɓa onon onon kam gonɗo ko ɗon ko howoni feeroɓe mbiya ɗo to ɓedda o ahmadu toumi ina bindi mo no famatani bindi mo no famatani minen min annoɓe bo onon no jiiɓi ko yimɓe ɓe onon non janggano jangiran tan oɗo loroni noon kala min ɗanade continue aɗa andi ko kadarman machallah daɓe men o ko bawɗo golli mum min nde parɗiɗo mbaɗatno kono joni mi watti tarde taroɓe ɗiɗo machallah daɓa men o bawɗoɗam o wi wonde o addanakam o addanani kam addano annene mun tan ɗum koye aduna kono mona min woni mawɗo min foti heɓde ke hay daɗi amen haali amen asi ko ɗum ɗo ko lawol hiɗuma fa bonni accu ɓe jangga hakkillaji min jiɗe jangiɓe teftude nene moɗon téléphone jamiɗa eyyi joni so tawi ɗo ma mbiyama e jaɗoto ɗum tan sukabam janggani tan kayo aɓene jogui kabaji mabɓe aɓene mooro aɓene kuuɗa hankkadi nam kamɓe ke minen kam min kam sukaɓamɓe ko jangde tan appartement ay ɓe mbino soɓe kotti jam kono min kam gandi ɓe jiyaɓamɓe wala suksara nenam dañi appartement joɗɗo ɓe danano ɓe ay ni do ngal kono bisimilla ma selo kono tampani lawol on mi andani o woy ko laddanki ni teno mi jogui hay ko ɓe jogui koni jinnaɓe bismillah ma bisimilla ma onon ko melo minen acci min meela kon ɗo kam non none kon noon mbi ko yon mon tampini amen ñande fof bof elle mbiya saytoɓe mi gacci kam ni optaɓe fay ko ñeesi hay ko ɗo gacca hay ko kam mine amuno hay ko joga ɗum to e mukal tami kal lidde alaji baw e legal sara janguɗo ɗiɗo min da baba nene mama he ko sukaɓam ɓe mbawi ɗum ɗo waɗama barke penno he sukaɓam ɓe mbawi ɗum joni siya ko sukaɓe jangoɓe nder ballal ngal e liggey joni a ɗiɗɗuma ɓe keeɓi liggey e ballal alhamdulillah rabbil alamin kala ko duwinoɓe ko hande on lori kam on lefti kam yalla waɗe moɗon bar amin ya rabbi ñiide woni ko majur noon amina ko janggat on lefti ganda ko ɗo koye annana a wiyata yo
no bandiraɓe on calminama gongol en beltima no feewi fodde ko waɗa ɗo ko famdani wadde noon wiide tan kala goto men yo tinno jokka e wittude jokka e namdade jokka e janggude hay goto e men horo yondino jangde yondinta kala jiɗɗo heften ko heewi kala ko nafata horo yondino kala mo jiiɗa wonko andi e ɗemgal ngal wat feere woda keɓɗa muɗum naftorɗa ɓeytoɗa ko joguinɗa ko hay goto horo yondino jangde ene yaaji ene heewi hay goto wawi tan ko ɗo haaɗi ɗo tukkiɗo ala hay goto wawa wadde tinnoɗen jokken golle ɗum ɗo fof sa en waɗi tan ha goto men kala fodde soobe mo joguino ko ɓeydo tinnade e nder jangde ɗo kala goto men ɗum saabi ɗum nde wonno to bande waɗi haali a naftorto goɗɗo haali a nafto wadde ganda deke nde ɗum ɗo fof deke no woodi ɗum ɗo fof deke no waɗe hande immoɗa titude ngal ko dejinɗa ko fof ɓeyda tinnade hande ɓeyda golle ɓeyda jangde ɓeyda tinnade hay goto hoto yonni mbi neɗɗo o wiyete kay ko haɓanama ko kewɗo namde kono mayata kam majjuɗo wadde neɗɗo kala ko mo jiiɗa ene wawi hunde eko jiɗɗa ko reema ha woda keɓɗa naftorɗa wadde en tiɗnima no feewi kadi ɗum ɗo kadi jokkirandam mawɗam ko bandiraɓe jarama no feewi kadi kamɓe kadi araɓe hande koɓe muña hande kam windande mabɓe nde koɓe muña so Allah jaaɓi windande hande ko jokkirandam dam janggo so Allah jaaɓi jokkirande en windande mbawa jokkoyde ɗum noon so woni mogo ngo oɗon kebliɗo bisimilla woni kadi ko ɗo kanduɗon kadi kamɓe kam ɓe kaɓata on ɓe karata on ɓe kastata on bisimilla so ko ɓeydon hen salmini goto fof inde mum e yettode mum ko salminto weyto weltoɗo amin jetta ceerno men debbe ama sambulo dokkude en gandal ngal kalden ɗo ngal deba men ko moƴƴo debi ko jokkowo endal debi ko gandinowo debi naftiminen komin haaloɓe komin jaloɓe komin jalkisoɓe kono o muñani minen mo jangguini minen kadi mo rokki minen teddungal mo rokki minen muñal min ñaagui Allah nomin goni toon ni onon ne yon ɓeydo e koye moɗon tinnoɗon enen fof debi o ko debi meɗen gonen neɗɗo goto Allah hokki en ceerno ganduɗo enen ne tinnoɗon e nder koye moɗon. Assalamu alaikum moɗon bandiraɓe salmini on lawol gongol o yidde tan arde kadi e jarnude debi meɗen o eɗen jetta Allah eɗen jettamo no feewi saabu hollum gandal o nanni e nder koye meɗen eɗen jetta Allah kadi eɗen jettinamo Allah no feewi gila garɗen e diɗal he jiiɗen hen tan ko ɓeydare jiiɗen hen tan kadi ko moƴƴere debi oɗo debi men Ama Sambulo ko jiɗɗo jangguinde ko jiɗɗo gandal kadi ko bawɗo kadi jangguinde sikki ala so tawi a woni almudo makko so tawi woni a heɓani gandal tawat ko an woni yiɗa kono kanko kala no jangguinirte kala no ceerno waɗata ha almudo o wawa janggude omoni hen daari heddi noon kadi yidde tan kadi onon ɓe min tawi ɗo ɓe gonen neɗɗo goto gonen hunde wotere gonen leñol gotel gonen ɓerde wotere anne o kadi wona goto sabu ɗum so tawi woni en jokkodiri en mbaɗi teddungal eɗen jahodira sikki ala jibin tan kadi ko ɓeyda jibin tan kadi ko nafoore on calminama on juurama calminali neeɗi e netare gimmiɗe pittali amen e paade e moɗon calminali gonduɗo e weltare sababu nde hande nde jonde sofani e hunde foof noon ko tecce waɗete gati eɗen gandi hande wona e meɗen dariɓe e duɗal ga ko haali ga ko wona ummade tan wawi ɗum ko janggude waɗi ɗum gaddo noon so hunde woni anniyo yaltata koye golle fandare ma e pellital ma e darde ma e gonka ma fof peññina ɗum e darde nde jogorɗa darade nde sababu nde gandal hunde ko hunde mawde ko hunde hettere to mawde tagade sorade kala pittande bani adam neɗɗo fof no foti jogade kala no foti e gandal sabu gandal ko hunde moƴƴere e gonka neɗɗo sa jooɗima anda haydara ma wonko pamɗuɗa e nder gurdam ma wonko heewi ko ɓennirma mbiya inde somi andima taw noon kala ko rutti caggal bone jonde nde ende yooɗi nde soofani sabu ko jonde gandal ko
ko tewe mum ɗo ha joni ko muñal e tinnare kadi e joganade ɗum katantagal e joganade ɗum kadi pellital sabu gandal no namdi fof enen ken rewɓe eɗen cohla hunde fof debbo no heewi programme uji kono noon ganɗo gandal ngal gimmoni ɗen e oɗo anni mo ganniɗen e nder jeese meɗen alay saabu haajuji kewɗi goppen ɗumen sababu ne ganden ko degginɗen ko yo ɗum won fandare men tan dam gorɗi no gooti kew ala fof ko ala kono noon so hunde woni e haqqille ma elle ko tardintuma ko a weddoto ɗum kontina ko woni e haqqille ma ko ɗum woni gandal gandal ko heewa suura famɗa lammina heewi hande won wiyoɓe sinno mi andini mi jangga gila e cukako kono gandal ko gila e mbootu hay kasanke diwantako eɗen mbawi tinnade no feewi ɓeyden muñal hakkudeji meɗen ɓeyden kadi yiɗodirde ɓeyden kadi wadde fimde wotere saabu enen foof ken anni o goto duɗal yimɓe Alaji Baro e duɗal Alaji Amas Alaji Ablaye Wolle foof ko gotum e ko inɗe ɗe ene initira kono noon pandale ɗe koɗo gotum enen foof ken anni o goto min beltima ha ko wawa wiyede ko ɗo beltara men waɗi haadde sababude teddugal kogol foof ko oɗo deebi meɗen eɗen jetta Allah eɗen jettanamo Allah ko jogui ko o jooɗaki hen sinno ko joguino ko o wi ko kanko tan handi hen ko ɓellere gaddal fayi hattine hoori mum hay gayta meɗen andatama kono nande jiɗɗen kucciɗen makko nde o wi kanko ne ko Allah tottimo omo wawi tottirde en sababude Allah en gona coɗɓe gandal sodetaki gandal sodata ɗum ko needi gandal sodata ɗum ko muñal gandal sodata ɗum ko yankinare wadde eɗen ɓeydo tinnade yooɗi ha waɗi fayida gati goto foof hande ne nani ko nde dari to alluwal ga wonko haali ko elle sa haali ɗum e yeeso jinnamma belton tam ɗum ɓuuri dayrayaji ɗi ɗum ɓuuri ñoore nde ɗum ɓuuri yaade ko wona haaju mum saabu gandal ko hunde foof en beltanama no feewi on wiyama kadi yo Allah jurnan en ɗum ya barke salatul fatiha yen battu yahodirde ha batten haalodirde ko ɓuuri ɗum ɗo ene jorta kadi so Allah jaaɓi ma Allah waɗan en ɗum inchallah Allah aji Ama Sambalo ko neɗɗo moƴƴo o riwti majjere hande humam binnago ala hande Madina Gounass ha ko takke Madina Gounass kala hande mo darnuɗa mbiɗa ɗumen hol Alhaji Mouhammad Saydou so jangtanimama tan a wayat sababude ko darde